assalamu alaikum won bandiraɓe en calmini goto fof inde mum e yettode muɗum en mbiyama ko woni e jaam fof yato ko enen ɓuuri en garti ɗo noon émission meɗen gonka debbo e rendo men mboɗo huccite hono Djiby Dieng gorko mo Kanel e Kanereje wima kawɗa ha jaam walema a wale jaam Binta Alassane Tall mi salminima mi juurimama mi duwanimama mi ñaguimama duwaw e yafuya mbaɗa ñaago ilallahu taala watu jabbaro nde puɗɗorɗen bisimillah arrahmani rahimi jofniɗen alhamdulillahi rabbil alamin en cabini dendagal goppuɗo haaju muɗum e hammu muɗum huccite meɗen ene jeeɓa yewtere men suɓade labade e nder Pindi TV wiyetede darde debbo e nder rendo ɗum noon mi salminima Binta Alassane Tall mi salmitimama kawɗa ha ko ɗon ndeweten calminen bandiraɓe meɗen wonɓe e internet ɓe sabu yeɓoɓe émission gonka debbo e rendo meɗen ñande foof nana mbaɗa commentaire nana mbaɗa like eɗen beltaniɓe no fewi no fewi no fewi min nani noon kala ko mbannoɗon hen hokkaraɓe min nani kono inchallah momin jabto on ɗo e yeeso seeɗa ko yaawi ko yacci mon jabta hen inchallah on beltanama noon no fewi oɗon mbiye kadi commentaire uji yon ɓeydu mbaɗon like mbaɗon abonné saabu sen goto jogui ɗon woni Pindi TV Pindi noon kala ko jiɗɗon e aduna ko ɗum woni ko yaltinanta on hande kawɗa ha eɗen jewta e yewtere meɗen nde saabu rewɓe ɓe noddi kam kaali kadi ko heewi hono ko wayno takku suuf sa nani takku suuf ko jolfo wi takku suuf kono halpulaar wiyata kumal less walla so tawi eɗen jogi omin jogini ɗum konngol gongol yoɓe mindan en ɗum e commentaire he mais enen kam min kam e haqqillam nanggumi wiyete ko kumal less noon hande ene heewi e jamanu meɗen dewle kewɗe nana pusa taw fusi ɗum ko kumal less kawɗa ha holko miijiɗa hen Allah jarama a jarama Binta Tall golle ma jooɗi peewi en beltima kono an ɗo nokkata ɗo ni machallah ene luggiɗi kadi ene yaaji ñande fof aɗa addana bandiraɓe ko arti wuro surtout ma noon nde ɗo toɓɓere nde yiɗa yen jewtu hande kumal less dewgal ngal tinaka mataka ngal dewgal de hayso ngal dagui kam ngal yoɗani nde wonno yimɓe gande kumal walla dewgal ko jiiɗa debbo o yinma jettina jinnaɓe makko e jinnaɓe ma kalɗon nandiron pamodiron jehon galle joom wuuro walla galle mawɗo leegal walla jama dewgal mo hume toon taw waɗe seedeji par ce que sa yi dewgal waɗe seedeji ko pour janggo e jaam so dewgal ngal waɗi difficulté waɗi probléme taw seedeji ɗinne ɗon walla so tawi teŋe ɗe gorko o yiɗi wadde hen goɗɗum taw seedeji ɗinne ɗon ko ɗum tati waɗede seedeji waɗe waliyaɓe ɗiɗo noon waliw debbo e waliw gorko bamum gorko e bamum debbo ko ɗum ɗo woni ko ganduɗen enen e dewgal lawol kono dewgal ngal gandanɗa hoorema ko kumal less adi ni ko ene jiiɓi ene jiiɓi kawɗa ha min cikkumi ko worɓe joni goni ɓe ngala fit saabu kala ko suuɗa wonti kulol kala ko cuuɗɗa tan ko kulol tahi cuuɗɗa ɗum saabu ɓene mbiya ko hulde rewɓe mumen ɓene mbiya taw jomum signini ko debbo goto ala droit dañcude debbo goɗɗo ɗum noon hande jinmi kawɗa ha ko coccana kam uure nde aɗa nde aɗa jogui alcool eyyi d'accord mbiɗa jogui alcool kono wona uude fof no coccanmi ala ndeɗo noon ene waɗi uubide ganduɗa hoorema sa ene sotti ɗum sa rene ka dañat probléme holden uude ala yonde laam ha Djiby eyyi Binta kañum de ala no wata Binta kalɗa ko gonga vraiment noon aadi ɗo jewte kewɗe kono ndeɗo ne yaadi jamanu par ce que ndeɗo hande sa ƴeewi hande temedere gorko capanɗe jeegom ɓe fof ene mbaɗi dewgal less ɗum ko addata ɗum cause muɗum ne heewi ha wona seeɗa ko mbiɗa ko gonga hulde debbo mum ene jeeya hen kono wasa wonde responsable kadi ene jeeya hen wasa wonde gorko andi gorko wona haɓude tuuba tan jogoɗa ko wonɓe jogui ko woni goni goragu nono goragu koye fittanu woni koye ɓernde gorko e debbo sa yi certi tan wonko sirneɓe nde wonno Allah tagi ko gueɗe ɗiɗi o taɗi ko terɗe ɗiɗo tagui hen gotal fulkita ngal natina
jiiɗi famde pulkitangal ngal woni gorko nattinangal ngal woni debbo voilà donc eɓe poti surtout seeɗa ɓe poti wadde différence hakkude maɓɓe foti ko gorko o foti wonde responsable par ce que fotiri wonde responsable ko kanko tigi rigui ɓonni paɗe makko o naati e galle o laati ɗon debbo par ce que nde laatata debbo o nde o tawi ɗon Samba o tawi ɗon Djiby e Hammadi kono o tawi ɗon ko Coumba e Dieynaba e Aissata e Binta o wi kanko ko Binta o suuɓi donc so ittama fittadu fundunani a rokkama ɗum ko an woni responsable jomum ɗon ardi gueɗel ene waɗa ɗum ndesa debbo kulama temmin mi ronki andude hokko pourquoi sa gorko hul debbo kawɗa ha non ɗon min gari hen mi suwa wadde ɗon kam mi jaɓani de eyyi min gari ɗon nangu ɗon tan ɗon ko namdal saɗa jogui hen jabol ma jabbo mbaɗa jogui walla jiɗmi woppa camara o ara jinmi widema mi anda pourquoi bandiraɓe yeeɓiyankoɓe piiɗi tewi tengtino e ndeɗo yeyde wiyetede darde debbo e nder renndo pourquoi gorko ene hule debbo muɗum ɗum ko namdal namdi ɗum binte an Djiby e dendagal jeeɓo fof mbaɗa namdi ɗum mbaɗa yiɗi kadi mbaɗa ɗum kam e commentaire mbiyen ko temps tagi gorko ne hule debbo ɗum ko goho gueɗe ɗimmel ngel an kula debbo ma ha cohla dañde debbo goɗɗo jaaha aɗa humonoye less tawa e gortinani ɗum ɗon ne soofiɗa mi ronki andude dal holko jiɗmi wiide ɗum dal joni kawɗa ha so neɗɗo humani debbo less taw joni an Allah waɗi a dañi hen ɓesgu holko mbiyata bande ene wayno leydi ɗum ne waɗi ha heewi joni sukaɓe ɓeɗon holko mbiyataɓe non ala ko mbiyataɓe so wona bon ɗum ko sarde ɓesgu mum e wadde wonde responsable tan mbiyam jinmi haalande mo fof neɗɗo rescritére rewɓe walla debbo ko jibinanma sukaɓe ɓe gonda ɓe jiiɗo yumma e baba walla ɓe jiida baba ɓe mbaɗa suudio ɓe gonda ɓe gandodira ɓe pamodira ɓe jiɗodira wona aɗa wawi resi debbo banggue goɗɗo ni taw wona dewgal less a faami sukaɓe so jibinama hen ene gaare galle ma ene jeeyi sukaɓe ma wonɓe ga ɓen fof ene jii ɗum wona kono sa yi gorko felliti suuɗade ene humanoyi e banggue goɗɗo mami haalani gueɗe kewɗen hen goho kulde debbo mum hen kula debbo ma goho guiɗi ɗimmel ngel taw nde desatamo nde papier ji mum gonen an ko debbo ko tan desata kadde mum namma te ɗum ko erreur ɗum mbaɗa wiya worɓe ɓe eɓe ndena ɗum ko erreur par ce que neɗɗo jeeya neɗɗo jogui koko jeeyi eko renda eko luuɓa donc noon aduna wawi yaade ha woɗɗoya haqqille ma wona debbo goɗɗo desa ɗum ɗeɗowa par ce que Allah wi gaare rewɓe nayo diine ma ni rokkanimo ɗum rokkanima wiide aɗa signina debbo goto saabu min ɗum ɗon jiinomi ɗum tan koɓe ndendani diine ɓe ɓe ndendani diine ɓe ɓen kam ne wiye joguiɗa droit ko resde debbo goto ɓen kam ɗum ɗon ko probléme mumen taade diine mumen ne jaaɓi ɗum kono an diine ma jaɓani ɗum par ce que diine ma wima ko saɗa wawi ya res ha rewɓe nayo pour ɓeydude ɓesgu nelaɗo sallllahu alayhi wa sallam kono donc an sa yeehi a signini debbo goto kono a waɗi erreur a waɗi erreur wona erreur goto mbaɗɗa ene waɗi goɗɗum kadi cause goɗɗo gonɗo hen taw debbo mo desɗa o o wontinima inti annide tuuba horde tuuba horde Djiby sa ɓornima ɗum a joɗota ko darata ko sa joɗima kore ɗe kala sa darima koyɗe ma peto woni a resi debbo mo ganduɗa hoore ma on dañji ɓesgu kono belamma ala hakkude moɗon Djiby belamma ala hakkude moɗon a wawa serde mo a wawa ƴettude debbo goɗɗo gaddanmo e galle he mbiya ya wuur less ɗam gurdam erreur ɗe mbiya rewɓe ɓe sa yiɗa noon ande gorko ma o humana dewgal less a toppiti joom galle ma tinamo gueɗal dokkamo foof ha laaɓa mbasa usude mbasa manquinde timmina foof ha timma ayi so guiɗi keewi bellama tan ɓernde ɓuuɓat darata goɗɗum ni voilà koɗo an gara e debbo Djiby desa debbo mbaɗa hen teŋe ma mbaɗa hen fofoof on ngala yewtere on ngala fijirde on ngala jaleɗe so yiiɗi wadde combat mone mon fof ma dado ha tiiɗo par ce que on filliɓe sipirde woni ɓiɓɓe huuɗaɓe jeeraɗe ɓe fof ko mimuraɓe mumen e babiraɓe kon cippirɗe sa sippiri ko debbo ma a rondimo ha wiya fiye leydi a waɗi ko jiɗɗa ko so ɓiɗi joni hono waɗi joni on hay dañde dewgal less ni ɓuuri ɗum rewɓe ɓe yo ndenta ɗum soɓe jiiɗa humane woɗma e kumine ko dewgal less yoɓe gartir haqqillaji mabɓe ɓe beltina joom galleji mabɓe no hannirta dani
kono noon kono kaɗa ha mbaɗa fela worɓe ɓe sabu peldanmi gorko ko gorko kañum ari tengma tottuma tenge kañum resma an pourquoi oɗon debbo aɗa hula ɗum min sami tottima tenge nan felam nani nan ɗon e joni somi tottima tenge mi humanima ala gonga debbo wona esclave mi fawata e ma ko amnotako kono ko foti wonde ko a waɗa ɗum ay hen sa lewi e aɗa ɓesnide e neɗɗo a wawa serde ɗum sabu sa seeri ɗum ɓesmu moɗon saro pourtant sa seranimo a resti goɗɗo a addi a ɓuuri bonnude galle ma sabu on ne so ari so tawi bonɗo oɗo so ñembani mone soɓe mbi oɓe certa gondi oɓe certa jikkuji tan galle ma fewata sabu goto fof e jikku muɗum ene wiye ñiire bonde ɗa sengtu tan beddoɗa debbo bonno kay ko noon eyyi ko noon voilà kono eɗen gonde gueɗel ko masalaha kewɗo o ko ɗum nawi en ala ƴeew ɓesgu ma sa seeri ɗum joni a sari ɓesgu ma pourtant sa seeranimo aɗano wurde e makko ɓernde wulde aɗano waɗa ko ɓuuri ɗum sabu kala nde jibidinɗon a jibidine makko ɓurɗo kuɗaɗo kala nde jibidinɗon kadi ma ɓiɗɗo o mawnu leftuma no leftortumani effectivement ɗon gonga ɗum eɗen gandi ɗum fof ko gonga woni tan koye nder dewle nde wonno dewgal kadi wawde ɗum wona hunde wemde dewgal wawde ɗum wona hunde wemde aɗa yiya ɗo debbo joni Binta jeyano wayni tan mbiya kam jibi kam no wurde ma beli dewi taw gonko woni less ko ɗum wurti hen jibi an anda min anda ko woni hen less woni less ko belam gonɗo toon o jam dañata toon o e belam dañata ɗam toon ɗam e foftere dañata toon nde ko ɗum woni toon voilà an noon dow to image o ko jeyata ko an e ko wodi ko safede ko wodi ko safede jiya gorko ni hurhurte hen e jarani ɗum hen hunde fof aɗa andi faiblesse ɓuurani aduna gorko hulde debbo par ce que sa huuli debbo ma hay sarɗi mo Allah fayema ya waɗa ya wonde debbo ma watta ɗum Allah wi ko sa wonde debbo ya yemmi ɗum yo juur ya yemmi ɗum yo hoor ya yemmi ɗum yo hoor ko moƴƴi hay ɗum a hulat wiide ɗum wiide noon oto hakkude mon bonde walla hol ɗum te en général gorko mbaɗo ko gorko ɓurɗo wonde faiblesse mo rewani dingiral c'est très important woni dingiral woni wurde cukaw waɗa ko mbaɗɗa ne woodi waɗa ko mbaɗɗa par ce que sa woodi ko mbaɗɗa ha yi fof faggitini guite jiiɗe malayka e jinne waɗa holko woɗata ko yiya ko wiide holɗum jiya aduna jiya debbo comme daña debbo ɗal comme no jafuɗon e konngol he daña suka mo ganduɗa mo gurduɗa mo ganduɗa ene holluma fof da koɗe ñalawma no holluma gaturleji no holluma koɗe ñalawma ene yaa ha watta wiide ni so ha wonɗum tono ɗon ha mbatta ha watta wiide ya wi ɗum neni a ɗum ko ɗum ngulawdi ɗum fof kadi ko bellamma watta noon quoi ana wiyam nene tan goto wiya nene kadi wiya debbo nene hajjibi nene mum nene kala no nanɗa nene tawa tampere waɗi mais yidde may kosam ɓe waɗam waɗande yidde mum gorgol yaadani ala kaɗa so wimi joni a ñifanam radio ngo mbiya min tawi est ce que ɗum no yaari joomi ñifanam radio emin tawi est ce que gotum wona gotum ay dingiral c'est très important il faut ndewa cuka ko woto ko mbaɗɗa jiiya fof sa heewi hankkadi ha waɗi galle wona debbo fof wawi nañudema walla ittuma e sago ma wattuma e sago muɗum kadi debbo aɗa wawi ittude gorko ma sago mum mbaɗa e sago ma tawata ɗum ende wodata kono kaɗa ha comme ko mbiɗa hande ko a yiyat hande gorko jontaɗo habbo tuubo muɗum waɗa comci muɗum jiya mbiya o ko gorko ndeke ko waɗi ɗum gorko ko ala ɗon sabu waɗata neɗɗo gorko ko jogade ɓernde jogade fit gorko ne foti jogade fit jogo kadi konngol sa joguima fiɗa mayi jamma noon ala gorko mayde jaam aɗan ɗum ko woni mayde jaam taw wona gorko kalnaɗa gorko mayi jamma kalnaɗa gorko mayde jamma wona gorko hay hunde ko e less makko a faami ɗum fof nan ɗon e gueɗe mbaɗe noon heddo o noon debbo o yawma par ce que ko poɗɗa tottudemo ko ala ɗon ala ɗon on mbawa surtude kono kanko so tawi o wona joom haqqille omo wawi yaade o waɗoya ko wela kono ɗum ɗo fof joni ɓaade ar kalten ko haala dewgal less ɗum
yo yimɓe ɓe ngar ndentu ɗum par ce que yoɗani e par ce que jeyata ko en général sa waɗi dewgal less mo ɓurnoɗa jogade confiance mo ɓurnoɗa hoolade ko on surtanma surtout hande internet uji nan ɗo henna kañum jiyata jaaha ene winde vidéo ji moɗon e nanne kaari ɗe waɗi dewgal less kaari waɗi ni wona pusa galle ma kadi pusa famille ma taw jarani jarani neɗɗo sa yi neɗɗo a yiɗi ɗum jogo fit gaynde debbo ko an resu ɗum joddo e muɗum mbiya min resnoma mi yiyanema yaware mi yiyanema haydara aɗa timmi ko gonɗa ko kono diinam hokki kam resde rewɓe nayo ha joyi mais en jijibi ene jeeya ko addata tan kono mbimi toujours ko hulde debbo gorko hulde debbo tan e min mi yii gorko jaaɗo risi debbo taw wona dewgal less waɗi en teŋe makko ene fotini o humunimo mais an debbo ari wi ko yo seeroy o seeri o seeri o seeri barke seydina mahamadou o seeri andi on kay on kay ronkani wadde dewgal less eyi ronkani kay ronkani ɓaade sa risi jamma ko ser ceera a waɗa dewgal less boom on wadde debbo o resimo wadde mbaɗa dewgal less namdal men enen mate ko debbo o resimo ni noon wayde noon wayi par ce que en général te kadi mimi anda holko debbo o foti holludema aduna ni ha komi wona debbo yeeɓo yo ser o seedoya te mi woniri barke rasulullahi koye écran nani kuccinmi kalma wona hono firtaw mara o hollimo tan ko binoɗo yo yummum ƴetto attu neno e ɗum fof waɗani ko noon tan ɗum fof ne wawi wonde andi debbo hakkudema e gorko ene wawi welde ene wawi welde ha maaya ha gonon hen denɗiraɓe kono hatta debbo so tawi woni ƴoƴƴo a heewi haqqille a dañi muñal a fotani hiɗade joom golle ma ha wasa wadde ko foti wadde ko ɗum ko erreur mawɗo neɗɗo noon wiidema waɗa jogo karwas yaafi joom galle ma wiya ɓiye wiya nawle wiya hoddiɓe ma en ka kagaɗo ala ɗum ko gorko o wela kawɗa en ka kagaɗo won rewɓe ko danganade noon mbayi nala won rewɓe nan ɗo aduna he tan wiyede ko kañumen mbawi kaari kaari wadde misère ma anayi saɗi kaari ko wawi kaari ɓe wawi kanko wawi gorko makko pourquoi sa neɗɗo waw neɗɗo a wawdirede gorko ma kono wona wawde sa wawi gorko ma nafata ɓiye hay goto wawata ala sens sa wawi gorko ma ɓiye hay goto wawata wallahi en nani ko hoddi men ɓe koɓe kaali ko ɓe mbi sa laawi joom galle ma dota ɓiye donc noon ɗum ɗo fof watta noon ko gueɗe ɗe ganduɗa hoore ma sen garti e toɓɓere men ɗe kala mbawɗo yo reno dewgal less yoɗani nena fuso wurangode so ɓiɓe ne ñaami hen perti no fuso wurangode a faami de so kala ko wayten hen perti te min nani kawɗa ha ne wiye dewgal less so ɓiɗɗo jibinama hen est ce que ne rona non ronda kay o dewgal wonɗon kay dewgal ko dewgal tan mais est ce que ma wawa ronde et pourquoi sa ronda dewgal ngal ganduɗa hay goto ala si on tinnoɓe kay dewgal kay wawa won taw humako dewgal kay ma hume dewgal humete ceerno Allah andi noon ceerno humo dewgal ngal Allah andi ɗum kono dewgal humete dewgal so mama waɗa seedeji donc ko dewgal woni ɗon se ko dewgal ngal tan nandani e dewle poɗɗe wonde ɗe kadi dewgal ngal ala sens dewgal ngal welani ngal yoɗani ngal ala dahamde quoi jogoto hen bellanma tan ko desɗo o kono keɗiɗo o weltatako hen bandum weltatako koddiɗo mum weltatako sehlaɓe mum weltatako par ce que rawaji lawol an noon so tawi aɗa yaha toon aɗa waɗane guertode aɗa ɓooce aɗa waɗane n' importe quel aɗa weltini aɗa weɗɗo weeli d' accord kono andu an jeeɗa e hoore ma ko seeɗa koyɗi ko an bandi ndindi sabi noon ya ɓamtuɗa mi hersini par ce que ƴewɗa hande gurnam e mayde foof wonde Allah suro ndesa less jaaha ha jibidina e joomum pina tan cankoɗa wiye a sankima hande debbo oɗon arda e ɓesgu muɗum wiya pourtant ko desnoɗo ɓe wonta enen ƴeewe taw ko gonga walla wona il faut waɗa seedeji tan dewgal waɗa seedeji ngal dewgal ngal rewata lawol walla ngal dowata taw seedeji ɗi gara wi effectivement mi tawa ndeɓe commentede kono dewgal ngal ala seedeji ɗum ko zéro ɗum hay ala ko firti hunde ɗum tagui eɗen mbiya woɗɓe yooɓe tinno ɓe gartiri haqqillaji mabɓe ay chauffeur yo andu ñamdu sofnede mburyal seeɗa e kaddi mum waɗi ndiyam ha sof chauffeur sigo en ɗum fof ñamdu kono noon chauffeur wiɗen toɗɗo yertere wonde guerte tati nder sa renaka ɗenɗon walla maya mais jinmi haalde ɗon neɗɗo kala kaɗa waɗa artiri haqqille ma gardina kadi haqqille ma ɗum ɗo kalde woni heewi hande min hoore mo kaldata o min ɗaha cam so jeeɓi noon tamar wonne dewgal less anoɗo Allah mon seeɗi mo kalde monen
dewgal less eyi ko ɗum proposé dewgal less ko debbo humantuma wala ala min humantamo min wonamo mais kanko tottanma fof ono pourquoi peut être ɗum tottamo dewle less en général ko jiiɗa hen ko jiiɗa ko joomum mbaɗa anndi anani mbaɗa anndi kanko omo wawi omo wawi wadde fof min ne mbaɗa wawi wadde fof kono noon min woni komi natta e ɗum say mbaɗa wi yimɓe kawrana ɗum ko ande mi naati ɗum salade an ko tawi caliɗa ɗum tele mi naati ɗum ko yoɗani somi naatino en hannde e kalde tan mbiya hannde mi jeere ɓen joni kanko ko tahi o jaɓani dewgal dow omo wonma proposé eyyi ɗum kadi ko vie privé wona ko renndi fof muuɗe eyyi kadi ɗum jarani ni kana haali par ce que labtata ɓurti quoi mais ganndumi tan mbaɗa ɓe intéressé tan koye hoore mum walla suusa kodɗo kay sabu yani mboɗo ko yi on gam ala mbaɗa non kodda wona mi hulani kodda ɗum ittanmomi gueɗal kono mi hulata debbo ala waɗo te proposé ɓe mo cali non min hulata debbo aɗa wi ko hulde rewɓe anani jibi min hulata debbo jamais on grâce hay goto wata hen par ce que a nandani hen noon e par ce que debbo sa huli ɗum aduna ma e lakara ma fof boni boni diine ma bonat a addirta e neɗɗo ha mbaɗa aadi ɗo dewal ma Allah bonat rewta lawol gurdam ma ayoto neɗɗo fof mo birtiɗa rewnanma hendu kine te alama hendu kine wawa limde batima de kono moƴƴani innema aade moƴƴani dimum yalla dandu en hen musiba te sa wayno wonno mba tan hendude waɗi ma tan hoore ma yimɓe ɓeeta so mbawa haalde ma nana sa yiɓe ñooma kalsagal ma ne woodi ɗum noon tagi eɗen mbiya tan kala jiɗɗo debbo vraiment ɓaade ka gorko wat feere kalda e makko tan hannde ɗon ƴettuɗon jinnaɓe so neɗɗo yiiɗi gonga yettinde ko jinnaɓe nawe jama walla nawe mawɗo legal ɗume waɗa seedeji janggo jaam ande ngal ɗo dewgal no yiɗi humen te ngal ɗon dewgal mbaɗangal ni dewnagal lawol ni hay ngal Allah ɓuuri yidde ɓuuri par ce que ngal laaɓti e ngal rewi lawol e ngal waɗi fayida ngal tummani te kadi kaɗa ha ko jahimi hen jiya neɗɗo ummo wuuro e wuuro ara tawma ɗo ene wuuro maɗa wima jinmi ko mbaɗen dewgal less an debbo sa ɗayani salon par ce que jomum ko itti ɗum wuuro muɗum ari ɗo ena mais attention de rewɓe mbaɗa proposé ɗum worɓe mbaɗa proposé ɗum dewgal less i min kam haalni mbimi mbiɗa noon ɗe mbiɗa o debbo ɗo ko jogiiɗo debbo e musoru mum gonga noon ka gorko jontani noon wona affaire yontide mais aɗa andi wona ɗum jibi aɗa andi neɗɗo yo ɗumɗa hoore ma e kande kala kaɗa haala e neɗɗo o fuɗɗore hoore ma so mbaɗa fuɗɗore hoore ma mbaɗa waɗa adressé e hoore ma ko andude ne woodi kono wona nayi fof jaadi nani min kaɗa ha sa yimbanmi oɗo tem ko yimɓe ɓe noddi min mbaɗimi proposé way kadi sa naati internet o nana fusa leydi ndi ɓayno leydi gata nana fusa leydi ndi ɓayno leydi min affaire o haaw kadi ene waɗi kadi ko wadda addana gorko wadde dewgal less jeeya debbo bon lartatamo cacagal donka dañde ganda ɗo ko jiɗɗa ko ala kulli haalin tan ma dewgal wona kulmo ɗum waɗa dewgal less debbo noon ko ɓoccani debbo sa wona ɓoccani min ko calanimami ko tan dow calantumami less calantomami noon foti wonde kono joomum ande ma tan mbiyen joni ke mbaɗen dewgal less a haɗa kol meɗen bon jinnoɗa ko keɓa ɗum so ɓooyi seeɗa ni bon on debbo natta welde ma ɓatta welata kala ko suuɗa welani wonko suuɗi hen noon weeli ala kala ko suuɗa welani si wonko suuɗi hen weeli holko suuɗa weli suuɗa weeli ko ɗacca ha jamma o jangga taw sukaɓe lelima moɓe naati natta an jongalle ma udda suudu gattira télévision rideau ji anani ndi kuɓɓa suuɗa e ko yaade ɗen ɗum ɗo ko suuɗa welaji ñala kaale jibi an a haal en weeli wala welay e weeli ene weeli binde wala welay wiyam ne weeli ene weeli ne weeli ene waɗi dakama wat ko suuɗa waɗi ko suuɗa ko suuɗa eyyi ko ɗum tagui dal eɗen mbiya dal eɗen mbiya yimɓe enen noon en gona sernaɓe enen garɗo eɗen ñaawa en gona yi ɓurɓe yimɓeɓe gandal eɗen garɗo eɗen kaala ala enen haalni en ɗo ko Allah waɗi en haaloɓe Allah waɗi yimɓeɓe hettiyankoɓe Allah waɗi en haaloɓe sen jii ko poɗɗen haalde en kaalat ɗum ɗo wona hunde nawrode leydi yesso nawrata leydi yesso quoi hunde ko yoɗani neɗɗo sa jibinama e galle mawɗo walla woni dimmo walla waɗi ɗettote hoore ma a gollima jawdi ma ha dañi saɗa larta debbo ƴeew ɗum gadda galle mum walla goppama galle mon kam sa ummo debbo ma jewta ko jeewo umɗa ɗum mbiya hande mbalen ko debbo lembe ɗum wonde lawol te jeew takka suuf jomum watta jontande de
ala jom watta jontan ala watta jontan suwat finat wiya dawi liggéey yaha ñalloya toon waɗa ko waɗanno toon so hiiri habbo baga suuji muɗum faata e debbo oya ɗum woni moƴƴere sani moƴƴere ko ɗum moƴƴere eyi wona moƴƴere ɗum woni moƴƴere ko jaɓanan cela quoi ɗum fof ko fof wona lawol ko ɗum wona lawol ko gueɗe ɗe ganduɗa hoorema dal wona hunde yondita fewani vraiment fewani mi anda noon kadi a wawa wadde takko suuf newna hunde lawol par ce que hankadi toujours mo mbaɗa takko dewgal less o kala e saaha jiɗɗa e wadde ko weltindemo gadda guertoɗe en sowaɗa ka sota galle ma en kala ka haalta galle ma en beltina ka weltinta galle ma en ɗum ɗo fof ko ha hunde nde weela attention ko kaɗeɗa galle ma ko ɗo sa dañi ɗum galle goɗɗade a yahde rewɓe yo mbaɗ feere ɓe mbaɗa récupéré worɓe ɓe beltinaɓe ɓe gartiri haqqillaji mabɓe ɓe gandinaɓe kala ɗo mbawɗa yaade aduna a wawa dañi ɗum dañata ɗo ko il faut debbo daro nden darde il faut debbo waya noon jogo on sifa daro nden darde laaɓa yiɗo hoore muɗum voilà fewna ɓandu ma eyyi voilà mbaɗa urentere par ce que urentere ne jeeya e rewɓe ko ɗum woni debbo laaɓ mbaɗa ko mbaɗa ndefuji belɗi ñammina gorko ma mbaɗa ataya ɓallina ɗum gorko ko debbo muɗum foti ammirande ɗum ataya sa fari mbaɗnamo tufam piƴa jala kono hande kawɗa ha dewle hande ko yallo suuren jiya neɗɗo gorko ma ne jooɗi joɗɗa ƴukkoɗa e téléphone kicik téléphone ne woodi hanɗo haaɗi sa noddama jaabo sa fari joƴƴin sa yewtidani e debbo ma holmo jewtitta walla sa yewtidani e gorko ma holmo jewtitta dewgol ko communication wiya jewtiɗen ƴeewen no pewɗirɗen aduna o a yiyata communication gongon e kullon kon e walla yiyani on communication holkon kullon mi yiyani ko wayno guertoɗe en walla ulluɗe en ala mi yiyani ko wayno dawaɗi en fof ko kullon kono sa arti haqqille ma wonko jangguinte en kala ne yiiɗa sonkan duuɗi ŋeew koye communication ɗum woni wonko jiiɗi wadde ko ɗon kay weeli wona ƴeero ullude mi mami ullude joni jiiɗi wadde hunde jeyata kadi conka ene ciihuɗire ene cippira ene ɗumina so ari gertogal joni ngoni so ngoni wirti yiiɗo jarala joni yiiɗi ene jiiɗi wadde mana woni affaire jeeɗa kadi ene weltinde gertogal ngal kadi ene amana ɗum ene fijana ɗum jalal ɗum e ƴetti ɗum woni tappeli magasin kadi wodire fonde ni jalal ngal yoto funtamde ɗum fof koye communication wallahi ne woni aɗa andi fudde dawaji mawɓe kam no gandima naka ɗan woni fudde dawaji ala mbaɗa dara hakke dawaɗi nogas ndawayde rewan wotour rewru voilà ɗum de jirwan bon joni noon communication mawɗo nan ɗon heɗo tan communication mawɗo belɗo nan ɗon ɗum fof noon sa wattani haqqille ma ala firtanam de mami firtani sa wattani haqqille ma waɗa ɗum famde kala jiiɗa hakke dawaɗi nogas dawaɗi rewru wotour ko tati ɗi tan cippirte koye mumen kadi kaldata quoi tati ɗi eyyi kadi kaldata keddi fof dusoyta fami toko suru no gorduno wiyata ko debbo mo morma wondu wiya habsa mawdu wiya a fenat ande communication ɗon wallahi communication dawaɗe e wullude gartoni mbaɗi communication hakkude debbo ko haali hakkude debbo e gorko hakkude debbo e gorko vraiment ɗo joni allah heɗono ko kala mbiɗa fudde dawaji ƴewtan to so duwata hay debbo yima morma debbo rewdu wi habsa mawdu wi a fenat ɗum fof ko yidde annude yimɓe voilà dewgal ñan an kullon ɓe yiɗani yimɓe poti waɗ ala ko haali yimɓe gara e debbo ma joni a faami de ñalla dogdi mbala dogdi aɗa doga ko moƴƴinta galle moƴƴi kay so gorko arti kam taw ɗon jamma woni debbo o jaɓɓoma itta sag ma moftira centre ma comci ma haade ma yaade tarode adda bolla cer taw ndiyam wulani ɓuuɓani lonko hen koyɗe ma ɗe gona e fofde gona e fofde a faami de haqqille ma ene deeƴa koyɗe ma nana foofa haqqille ma nana deeƴi aɗana laara debbo ma ene holluma seeɗa nagal e nder ɗum c'est ça quoi des fois ñikla joom galle ma diwa
ha kono mbaɗa gorko mar na wayno buudani gewta le ɓoccode mbaɗa min mbaɗa huuti debbo biyowo mi wawa wadde ataya ay ataya mo mbaɗanɗa joom galle ma ko hen fof woni fawa tan barlade ma fawa kasuji ma tan jooɗo sara ma aɗa juuta aɗa lego vraiment oɗon goppi ko ganduɗa ko ɗum joguino dewle voilà c'est ça sa yi hande dewle balɗe ɗiɗi e tati foof seerama par ce que communication ala ɗon ala communication ala ɗon communication oɗon noon jinmi yo ar voilà communication oɗon kawɗa ha ne waɗi important hen saahaji joɗɗoɗa e gorko ma ni cocca koyɗe ha ɓooya ɓuuɗe ñikla koyɗe ɗe less diwa wona ɗum joni so tawi a adi bolma ndiyam nana waɗa signare kawɗa d' accord eyyi min hoore miɗo wiɗani yewtere nde ɗum heewi wallahi wona jokkitor tan après ɗum ɗo joni adi bol wulani ɓuuɗani a lombi hen koɗe joom galle ma aɗa soccana ɗum a itti kas ɓuuɗo ndiyam walla kas boisson walla jus a totti ene yara aɗa socca koyɗe aɗa ɗum ɗon saaha fof meeya koye ngal gidda wallahi ya deeɗo hen koɗa hulani yala wallahi kono mbaɗa eyi ɗum ko ɗum waddata ɗum ɗo aɗa andi debbo ne wiye ko jorɗo gueɗi e gorko no foti yorde yitere kono ɗum il faut yaade toujours waɗa heewi ɗum est ce que y jarta yartade il faut on est ce que ji ɗiɗi pawɗiɗa wawa yaade walla on y ji ɗiɗi pawɗa wawa yaade bandiraɓe dewle ɗe koye juuɗe men woni enen worɓe enen rewɓe enen bellata galleji ɗi enen cafno ƴiya tan kuccita e debbo ma ko debbo ma ɗi aɗa andi onon jogori wallude hande mbasa ɗum ha erde lelde yon ko foti fotani won normalement debbo ma son foti son jogui wallude à partir de 5 heures ɗo ko ɗo hankkadi gandata oɗo hande won combat gonɗa ko min wima won lawol holluma ɗum ha jiiya heddiɓe ɓoccode aroɓe yo hoɓɓe walla yahoɓe so paami so pamani kono an gorko kam ɓaɗa ka neɗɗo aɗa foti hande kam oɗo debbo ngo andi wona kono an ñalla e wañi a faami ɗi ira e wañi gayna faya taɗo ƴeewa siwole biccuɗa ga gara a laaɓani yo a dorwi yo a urani yo a lammani yo no wiyeteno no mbaɗode wadduno e fowru ni tan hande fowru meɗi ne jogui hen ɗo ne jogui cellulo tewɗo tan mbaɗodi addude ɗuɗɗel ma ƴetti ceerol tewgol tan ulle gooƴi ƴetti tan foori kawgol ndaw wawi diftima heddere ɗi ɓendari muddi ɗoni moddani ko heddi ko dokkitiran miɗi moɗon jimmi haalde ɗon ko wiide neɗɗo o so tawi a ronki dañde ɓernde weltinde joom galle ma a ronki dañde ɓernde weltinde joom galle ma ha naggam wona talki wona aayi wona cuɓol wona debbo ene jogui ɗo nanggata joom galle mum gorko ene jogui ɗo nanggata mana aɗa andi waji goto ndesan kanko e debbo makko ɓe nandiri ɓe pamdi koɓe yontaɓe kana waynoro wonko gati d' accord en pamodiri joni noon goto ko wonno kañumne ko jantaɗo kono ko sasa wima hande an won poyen goto mo jaganmami jimina mo mbiyami baba hallaɓe ceer mono mawina sab ɗum ko tiiɗe e ɗum kono ndeɓe jeeyi hawo nanggui mo e poyen o ɗum joni wiyam baba oyi babba voilà c'est ça ko wi tan Allah jarama kadi yewde waɗi fayida kadi waɗi sens par ce que yaade jamanu e di kala dew gorko desowo yo res dewgal normal wadde fayida ɗum wadde debbo woto harjini joom galle ma ha kada waɗi ko foti wadde ko wona ɗum foti wadde yimɓe jam Allah jarama a jarama ɓe cammini dendagal hettiyankoɓe meɗen foof yeeɓiyankoɓe meɗen ɓe en ngala gable mabɓe nde wonno sino nan kamɓe taw no émission o arti ɓoyi sinno so tawi en mbaɗi émission ɗo yimɓe ɗiɗi walla tato jeeɓata tawde en goppi en goɗɗum ko noon eɗen gandi commentaire uji ɗi yimɓe yeeɓoɓe ne mbaynoɗini machallah ɗum en cammini denndangal bandiraɓe meɗen yiɓiyankoɓe tam hande kam ko ɓaade gaari hen hayɗo denndangal ɗo musidɗo woni e série men ɗo wawi wonde ene woni foof salminama kadi juurama gonama mi jita noon debbo ceerɗude Famba Samba Dayi salminama juurama ko debbo ceerno jontaɗo jagorko jeeri ko wiñaɗo Famba Dayi jontaɗo jaɗɗo e jamanu fewi Amadou Baye Koro en docteur Niang salminama a juurama gonama en
salmini noon denndangal dal vraiment kuccitoo exam on yaɓen ɗo mbaɗa wonde keminama on juurama yo Allah hokku en nande sen nani en mbaɗ nde wonno nande tijantiɗo mbaɗa Djiby Dieng gorko mo anani kanele kannaraji Allah jarama jarama karallagal ma ngal laaɓi ceer yimɓe fof nana kaala ɗum ɓe mbiyata yo Allah tan allahumma salli ala seydina mouhamadou wa sallim o ga banggue ko musidɗo moɗon ha camin binta alsantal e kawɗa tan ko weltanademo tan weltanademo tan koko mbimami ko min somi joɗima e ma mbaɗa softa somi joɗima e ma expérience o ene ara no fewi mbaɗa wiya bandiraɓeɓe tan min jonaka kadi e yewtere nde mataw ko waktu o tan yoni waktu noon so hasi yonde jeeyade jeeya ko rondi ɗum noon mbaɗa wiya bandiraɓe surtout enen rewɓe ɓe gartiren haqqillaji meɗen joɗɗen e dewle meɗen fewnen kadi dewle meɗen gorko so raddoyi ari ene foti tawde e galle he debbo mo ganduɗa ene yenna haqqille muɗum woni yennude haqqille muɗum gorko muɗum noon ko fewnude ha feewa ñammina ha kaara tiwa ataye min mboɗo huuti debbo biyomo wawa wadde ataye sa wonnani gorko ma ataye holmo mbaɗanɗa ataye sa wi a wawa ataye so yalti o daña cukalel tokosel bawguel wadde ataye wonnamo ataye ene leganoma o jooɗo sara muɗum gonta noon wiya mi yiyani jomum mi yiyani jomum eɗen mbiya noon onon worɓe jogoɗe fit jogoɗon ɓerde kala mo kuman toon yo won dow ko onon jogui kalisaji moɗon jeewo ko onon ndesi ɗum son pelliti reste lembel o walla tataɓel walla nayaɓel kalne famille moɗon fof oɗon ndesa par ce que ka jiiɗo jiɗɗa neɗɗo so yi seyɗani muɗum tan resat te aduna o en tant que sukaɓe ene mawna ene jaaha oɗon jiiya tan ko naññi on ndesat te ko diine moon hokki on ɗum ɗum noon so ɗum ɗinni en beltanima hono Djiby Dieng gorko mo kanele kanereje en beltanima hono kawmen Abdou Diop hono tata Leyla en beltanima kadi lowguel meɗen uji men hono Ba Hammad Thiam en beltanima galle o fof gonka debbo e rendo men